bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe mbimi hay wima murade ɓundu kumba bonando bu Malick Sy Daouda Boucar ha lowre lombeko mama damgay lemun na genar e daade gelode nokku hebi damba gallo damba e pate damba do gallo firilami galeyaɓe hebi firilami hebiyaɓe mbatu firilami mbatunaɓe ha law samba lawani mere ha yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaram ɓe gawani beje dasani doliŋaji worɓe fulɓe susɓe sasɓe darenoɓe kerindima wone kadi basal e jassa lumbu tawde meɗen wonɗo min calmini on garti yewtude mon filande mon yewtere mon laana yontaɓe en mbayrotiri no feewi kono waylare waɗare laana yontaɓe ke kewɗen wiide laana kanŋe kawje kalis jolni ko yontaɓe leñolam ka heewi ɗo wonde on gorko mo garli belel naba mo garle sebbe yalɓe saɗade maaje ɗammade kelede nokku Harouna Ousmane Ari laana yontaɓe laana kanŋe kawje kalis ka heewi ɗo wonde on kala mban bu pende jagui decce kuma gade baali Hamadou Moussa ƴeŋta taw yarnade decce ali fayolali bunnagali Moussa Hamidou Hamadi Moussa Mamadou Koudou Babali Bokhar Malik Moussa Amnar Bayla Boli Abdoul Kharna walla Moussa Coumba Rek Demba Dor min calmini on e kuuɓal garti yewtidde mon tawateɓe nder les 4 coins du monde tawateɓe nder johli dunde Baba Adama nde wiyoɓe mbimi noon wiyoɓe mbimami wiyoɓe wimi fulfulde nde kala e kuuɓal yewtide mon e sinkude e siftindon ha joni keerindiri ɓurɗirani ko worɓe wonnoɓe ɗiɗon keeri ɓurdiri sikki ala so tawi neɗɗo towama towani tawon ko towɗo woni mo towani jomiraɗo mo towi towat doole lingu ndiyam walla doole ñeñago wadde manan diɗonno ko gundimago janjalde hoore pucci felle fiɗi felle moosa wiyete garmi jasat koye hoore bami ko jungo duftat silamu kono dasat ɗum ko lasli en calmini gorko yerimamo yara debele bacca balamaji gaari ma tanum jaltaɓe gorko mo siwre waswoyre tongolelel jeeri chéri ano gay woni Alaji Demba Gay Molo yerimamo yara debele en calminimo to par la France eɗen garta e ngun jillu ngu bannoɗen to rewo Samba woodi bowe ngu bannoɗen e nder manan didorno capitale de la République islamique Mauritanienne en jehino Nouakchott jillu yaade yoyde yaade andoyde yaade faggoyade nde ko gandal faggoyade nde ko yimɓe Allah hokki en on wune e on fartangi en paggima yimɓe en paggima gandal so tawi fulɓe mbi debbo mo buuse resno jeewo kecce wa ɓamtu ɗum ko mannan didorno ngel ɗon wowino ko weeli gowɗo ko weeli noon ñande mettude manan didorno muñanta ɗum en gummima ɗo en naati to ɗo wiite Nouakchott taw manan didorno jippiɗen ko gorko yerimamo yara debel bacca balamaji gaari ma tanum jaltaɓe gorko mo ɓokke sama hani yoole Coumba yoori manan didorno woni Idi Sarr Idi Amadou woni jaarigagal ñuma woni jaariga ñuma woni kadi manan didorno pewji diiɗo e banggueji kala sababu o noon yaadu men e oɗon invitation gadduɗo men ko Boubacar woni DJ Boubs production mo Mauritanie ngo fof andi dillo fina tawa suho noon ɓoyɗo hirande gol ɗon leñol ene waɗi manan didorno nden hirde walla on jamma pulago taw ko jamma yaadude manan didorno Demba Guissé Mabo concert pattam lamo baɗɗo réussir sabu jamma ɓuura jamma jasa jammaji Allah kewat kono potta abadan dayma jammo waɗanoma e yesso teddugal manan didorno gorko ma daara halaɓe guinde Alaji Mamadou Moussa Sékou Siré Ndiaye Hammad Sékou Koundou ɓoyɗo gadidi jamli woni ceerno Hammad Salma Daara ko guiɗo makko jaadiɗo makko bindowo manan didorno ko leeri hokkuma jiya ko leeri wona même cabboɗa ala ko même jiya Allah ne hokkire manan didorno kañum hokka ngal ɗon gueɗal heeɓi ngal ɗon gueɗal fa tabarakallah fecce ɓesgu julɓe ɓe on ne jeyno les parrain oɗon jamma kono biteɗo l'homme fort de la Mauritanie biteɗo kunori ceerno Ndilla Canje Thiama
biitewo ala ndanan bawɗo naade Mauritanie taw yidirani makko yidani makko taw nanodirani makko ala Allah ne waɗi gasoani ne ardi kono Allah ne waɗi manan diidono kanko ɗo wara Allah ne waɗi gasoani ne ardi kono Allah ne waɗi manan diidono fulɓe safal Mauritanie fof kanko kooli Allah ne waɗi gasoani ne ardi kono Allah ne waɗi manan diidono bandiw hen kanko jiiɗi bandiw hen woni halpulareɓe woni sarakholleɓe woni jolfuɓe tawareɓe nder Mauritanie ala ndanan meɗo walde ɗon taw yidani makko min gandi ñilungu weli ko min jiide makko min badde makko manan dido ñasa o holli min noon ko wiire manan dido no bawɗo bettara kanko woni Amadou Sy gorko mo demet deelu wuuro Adama Samba caski lamɓe listen faggonago ngo anda jooti toon woni to Ama Dia si sawande tigui Samsidine Salma Samsidine Doga Samsidine Bara Samsidine gorko tiiɗo cuballo tiiɗo baɗanɗen ñalande baɗanen ñalande tinde e yeeso manan diiɗonno Sawdar Guissene hammane molo en gopparami fenan tawi toon kadi manan diiɗonno karalle tiiɗe dariɗe gam guiñguendi gam ngal ɗemgal ko wayno manan diiɗonno PPM TV e Zil Kouyaté hono mbiyata Zil Gawa min mbino on nuli kalti o nde won noon waɗante daƴƴe tan manan diiɗon fof l'ingratitude rewani amen jillata amen takkora amen fa tabarakallah ko wona ɗum ko Ama Sy wonni en teddugal mawgal mo Allah ittane gueɗal kono jaggani ngal ɗon gueɗal manan diiɗon waɗi ɗum karawa sirɗum bandu men Boulaye Sara Opran Fena ten ɓokki Hamadi Sara Opran Fena ko Ama Sy teddugal ngal waɗanen en mbimo albarka ko wona ɗum ko en jindire manan diiɗono tuulel tosel ceganagel ceganeji kange ne ŋacciri yontaɓe ay mi wi ngol konngol ɓooyi haalede kono ni jeyami ha jilli Mauritanie tan gandumi hol jeeɗogol konngol zati jeeɗum ko Papis Tall Papis mo Baba Ibrahima Papis Seydi Salmata Papis jeygol konngol ngol ɓe mbiyata manan diidorno bawɗo bettara walla ngol ɓe mbiyata ceganaɗo cuyineji kange ne ŋacciri yontaɓe waɗi ñalande ñane manan diidorno cité place wi noon onon fof on nuli kaltiyoɓe ñande hen janggumi yummo moƴƴo jibinta ko boni duwanaɗo yanataɗo moƴƴani duwanaɗo yanataɗo no moƴƴi wiyam noon ko yummon Papis albarka fayidakal joom taalel textile ene yato to Dubaï ene adda ɓurɗo moƴƴude comci ɓurɗo yooɗi ɓurɗo labtude hokko ɗum manan diɗon ɓesgu Mauritanie joɗɗe ene yaa toon adda ɗum manan diɗono waɗa hen modèle aji kesi ene ñanta worɓeɓe ene ñanta rewɓeɓe ko cité la place waddani hen bruit deƴo gollo ko wiyete force tranquille mbimo yo jogoro jaam wonni hen ñalande noon albarka temedere ujunere uggoye wadde hen manan diidorno yawre yawre mawde wadde ngal ɗon dokkal ngal waɗa ɗen gueɗal yo heɓani c'est pas donné à n'importe qui wimo ñeñago ko gadiata ko dimo tan wattere gonga sabu arde yewtude neɗɗo o wona ya nawru biyeji kewɗi ala ɗum wiyete ko ñagonde ñagonde ça fait deux ñagotoɗo e gonɗo ñeño ala min tawaɗa hande ne seehi debbo e gorko mo manan diɗon badde jaam daña min ƴewno dañcira manan diɗonno jaam jooɗe hooɗe woni wiyete manan diɗonno la paix min tawa famille ji ɗiɗi manan diɗorno yidde wadde équivalence o ne ala oɗo ne seɓori min ƴetta manan diɗorno ɓi kaari min ñaman ɗum ɓi kaari famille o waɗa modeste kañumen fof manan diɗo jaada e membre ni min tawa yummiraɓe ɗiɗo walla babiraɓe ɗiɗo jiiduɓe ɓe porani habde ne kaaɓi ala noon manan diɗo noon natta mbaɗa feere kawritinal waɗa ɗum woni ñeñago o noon mo mbaɗanɗa nder ñalande sene maadi finde so yima janggo e jaam manan diɗo noon woni poste mum fo hokke sabu hokkama ɗo ene nanan diɗo noon e laaɓa wonko oppi galle so tawi neɗɗo ne jogui bujoy hokki bujoy ɗi kay maro ma jooɗo mo ala poste ñaguira kadi dimo o ñaguira ñeño o ñagota anda son paami dimo o ñaguira ñeño o ñagota fodde ne woodi devoir ko wiyete ko a yiman ndema hamin kalma tane waɗani hamin banduma ka waɗani min ko kalmen neɗɗo fof so dartimo kanko ɓuuri andu nene e makko mi haalta e ma ko ala e ma ala nde won noon sa haale neɗɗo yo welmo a ɓurtini haala ka kanko e hoore makko idoro yewadema sa haale neɗɗo a ɓurtini haala ka kanko noon manan diɗo no idoro waddema ko wiyete jeppi gueɗal ene woodi teddungal ne woodi so tawi en mbaddi ñalande noon
ko fulɓe mbiyata ko dahaɗo laaɓa ñango somi jooɗi mi haala te ko kalemo o yo Allah dandam e ɓurtinde Papis wanni min ñalade e ñande cité la place keɗal komin jangge makko noon min mbawi jangguinde yimɓeɓe ko arde gorko arde debbo fullede barke komin jangge makko komin mbawi jangguinde yimɓeɓe doom ju baax waaye ndey ju baax mooy jur doom ju baax so doom maggee attelen walla so doom maggee manan di ɗon noppal yaayam o tawi ko yummakko kañum woni e ngur jeegu ene doga ene yaha ene waɗa ene golloni ɓirta wat ñagge o dañi baccalauréat kanko fof yidde jangde e welde haqqille o joƴƴin jangde o joƴƴin diplôme aji o wi paade ham saabu nenam nena tampa mi yiɗa o joƴƴin diplôme aji o abbi nena o wi nene ar jooɗo min mi jokkira o jokkira haw nani yummakko ɗo nani ɗum hande ɗo ha ɓerde nde ɓuuɓi ɗum ko leçon kala ɓiɗɗo e wi wadde haqqille ma tan en tant que ka gorko walla ka debbo tout est possible l'impossible n'existe pas mo sa watti ɗum e anglais o wooda woni anglais la plus grande langue du monde sa watti le mot impossible anglais o wooda woni holɗum waɗi ko im le préfixe radical o woni possible im en anglais firta ko I am woni je suis watto traduire littéralement wona ko je suis possible le mot impossible en anglais wona ko je suis possible impossible o wooda sa waɗe haqqille ma tan ne wona kun fa yakun soit et les choses sont ko wi jomiraɗo subahanahu wa taala o waɗi yaade Dubai yaade Chine arta kadi manan jiido waɗe entreprendre minen de min ngala ballo min ngala fond ala vas-y avec tes propres moyens vas-y avec tes moyens de bord Allah walla so tawi aɗa jaɓi ɗum konngol ko jol fof mbiyata yo Allah ñeppirla fi nekka ya waɗni min teddugal albarka ngal teddugal ngal Papis Tall waɗa men kono gorko mo daara halayɓe ƴiƴam alaji Mamadou Moussa Sekou Siré Ndiaye Hammat Sew Kounda Boyɗo gadide jamɗi kanko mo ganduɗa holli en mbawka holli en dañde yo wat ko jannguɗen e makko kanko sa dañi wori yejjid ɓen ɓe pijuɗa sa dañi wori yejjid ɓen ɓe leldonta e leeso woota ko kamɓe kaali ɓe mbi Amadou nde Allah suwa manan didonno addude ko addi hande ko so jodinome mabɓe wiya ko min yo Allah hokkam dañde mi te famille am fof e basal hande o waɗi ɗum min yo Allah hokkam dañde manan didon han waɗa galle taw banda men fof hen ñamata hande o waɗi ɗum yo Allah hokkam dañde ha banda men liggo en hande o waɗi ɗum sabu ɗo place makko ɗo ɓeɗanta pular nan ɗon wadde wona bandi o hen tan o dañani ko windande kala o dañani kanko woni Amadou nulaɗo e wasɓe walare dosalal gotal duncere ngal defte mbaɗeje kewɗe Seydi Tall joom dara haalaɓe malda e namdal o waɗi noon teddugal moƴƴo Issa Abdoul Wahabou Oumar Samba Ali hogo Boubou Youssouf Pade Aljuma hamme kuuɗejo Sadick Sangre Bodol makam woni Amadou Tall wanni en teddugal holli en kadi manan didorno aduna ko jikki lahara ko jikki so aɗo yani arana barmi safguirlon pudɗi polano deji kijano deƴƴi barmo watti dasemaɗe wona jiɗi jalde fo jala Amadou Tall wanni en ñalade ngu bara nema noon ñande ki hiɗamen e nder jeere 5e Farba Salli bohar jubbol de o Samba Diogo Ali Boubaji Tasi woni Farba walalde o Seydi Dia ma en gaare makko joni Amadou hollimo kawniɗi kori kawnimo kawɗe Amadou awi kamillaji gubotogal gaare ene wi ɓe garduɗa ɓe fof goto mabɓe fof manan didonno yo taƴane 4 métre jesner woni koɓe garde ten ɓokin tawa dammane tawa bullani tawa Farba Salli ne tawa 5 fois 4 20 yantede Moussa Niangde woni 24 métres tollol baki manan didonno taƴe yite kolna woni Amadou Tall o waɗi ɗum waddi en manan didorno temedere ujunere ube wi ko ɗum ɗo ko gal pas waɗi kam vocal wi kam ñañdo gonda mbimi wona hande mi dawri Seydi Tall yam o wi min mboɗo pari werla am yo nawi ha roos roke fof naw fof ɗo koye puutan a waɗi fof a hokki kam paso Seydi Tall gueɗal e teddugal ngal o wannimi so tawi kaari ko moƴƴo yaro bandu men kaali Seydi Asma Wuli wona moƴƴe koyɗe belta
tew ko kaari ko moƴƴo yaro bandu men kali banden giɗi a haala moƴƴere ma moƴƴo huley ba samba kumba joyi nawa sohna mariam hawli yuma aissa hammad lamine hamedine ba moustapha hamme demba doudou baro ɗon manan diɗonno baroɓe hayre hokkatma seydtal ka moƴƴo min takkanima awaɗa min teddugal les mots manquent aux émotions et les mots nous manquent pour te qualifier Landi Alphonse de Lamartine, oui, on t'a qui peut chanter pendant que l'on brûle, s'il n'a l'âme, la lure et les yeux de Néron. Pendant que l'incendie ardent circule du temple au palais du cirque au Panthéon, que chaque citoyen voit la mort endouée sur le front de son fils, de son fils. Que chaque citoyen regarde si la flamme ne dévore pas encore son foyer. Tchumu, so tachi mayo, ni peterango di jam sagarabe. Ren kawre monde jibido, monde tchegnido, kono ils ont été généreux et toujours lucides, très posés, calmes, courtois, jovial, très dociles. Na damba gayni nde mbayni mi moƴƴo seeɗa mar mbi mbar ya murtani oy ko min jogui passement seed gay wonni kam ngal teddugal hokki kam on hurum jettimi mbimi manan diɗorno acca hule mayso ndiaye mbimi acca mi yindire ama samba o yindire garmi a yindire bete bete a yindire manan diɗorno baɗanaɗo ha timmi kono ruti manan diɗorno waɗani ha timmi a yindire mo hokka ha mofi a yindire manan diɗorno mo jabbar ha e manan di yesso ɓowla a yindire jontaɗo mbimi gonga samba bojne tawa acca hule mayso ndiaye wonno koye nder no addi budane ma wallahi o wi amadou yahara sin dajjire manan diɗorno konnor mum wi ƴettu beleɗa ƴettu jiɗɗa wona rennude meccal en mbadda concurrence goto fof manan diɗon jonno goɗo oto sukki ala ɓe mbayan noon ɗum saabi Allah ɓeydi ya ñande ɓe acca hule mayso wiyam noon amadou yahara wiya bagage neni sommonomo bagage wonnamo manan diɗorno emballage no foti waɗide nawa garage yoɓa garage ala haali bagage o yettomo no waddi bo taw kanko wonna hen haydara ama talde wonnamo ɗum yimɓe nande meccal jiɗodira Allah ɓeyda ɗumen tan papis noon amatal wi papis waɗanta ɗum papis yahat Chine walla ya Dubai adda dajjire conteneur o wiya Amadou suɓo jiɗɗa so tawi yimɓe ne liggodira ɓerɗe mumen laaɓi ko gonga wona hypocrisie Allah ni waɗanta ɗumen yañana ɗumen yo Allah junnu ko mon ko beldal ngal e kawral ngal e yiɗodirde nde e goto fof yiɗande goɗɗo o bandum jaam ene weeli c'est pas donné à n'importe qui weɓani min weeli ne yooɗi kadi min ñaago oto ɓe ndaara ko min kalata min manto yoɓe mbat copier ɗe gueɗe yimɓe ndenda boutique aji walla nanda boutique aji nando jeera jiɗodire e dow majum ɓeydor tan ko laamu tan albarka paɗe so ɓeydani darde neɗɗo gusata ɗum Amat Tal woni hen ngal ɗon teddugal nden goram mbanmi kalmi kana haala debbo mo ɓuura ho séri ceerno haadi o mana diɗorno waɗi hen tembere o wi Moussa Nia ɓooyi haalde kono hande kalɗa dimo kalɗa garmi kanko woni manan diɗorno Asma o wi Amadou nde ari Mali manan diɗorno naati Nioro ngam arde yiɗimi ko Asma o Tal wiyam noon Asma o Hamidou rek Dieynaba Jerebi Idi Ali Hawo Aïssa Molo Paté tan Molo Paté yeyna Paté yida Paté kañum hanni mi ka haala joom Asma o Sob ene tawi ɗo manan diɗorno ɗo e Malika cité Sonatel kadi ko guittanaɗo teddugal jogui hurum Asma o Hamidou Amadou Souleymane Oumar Elimane Yero Modi Samba Alaji Paté Hogo Youssouf manan diɗorno hamme kudejo Sadik Sanre boɗol ma kam jogui gueɗal Asma o Kumba Awuta ko Yuma Aïssa Siré Aminata Gadejo Malik Moutar woni hen teddugal tidgal hokki en manan diɗorno dareje tan Massa Malik Guedejo Malik Janor Malik Bañu Malik Paté Malik Jaram Malik tan manan diɗorno e Gundo Malik woni Asma hokki en teddugal mawgal Asma mo Kumba Mariam Astel Pende Yuma Aïssa Siré Aminata Gadejo Malik Moutar tentini gueɗal
fangala amattal ngal kono nde jaaɗen Mauritanie arderne parenthèse mawɗo bireɗo recto verso vice versa wawi waɗi taw waddani hen manan jiiɗono haala sans tambour ni trompette la reine en anglais espagnol wi ko reye woni manan jiiɗo la reine woni afo gorko debbo manan jiiɗonno ɓuura gorko jarlu kandigu dimali woni holon nennen jooro bino umo hani boyi dare cille binte baham nennen jooro bino demboy cillo hammad suki nappa nenne sala samba demba jara ɗo hokkuma manan diɗonno roso umo hani boyi dare cillo binte baham manan diɗonno woni taɓe demboy cillo hammad suki nappa yere bubu rasin ali yero sam bukar malik heli bubu torel jam sid job madame sar ñande Nouadhibou o holli kam teddungal kawniɗi boy comme no safrowol banjagara walla ñalawma kolimina walla konna e boro walla mana diɗon ñande seeno caaji Allah waɗi gorko mo Mauritanie ngo hooli gorko koloraɗo manan diɗono dokkiro o ñaamo taw nano ngo tinani jawɗo ujunaji sappo guye taw manan diɗo wona gullede mum wonnino kam hono noon o waɗanno kam Nouadhibou gartino ak soɗo wattinima hon noon ay resede resnede wona gotum dañde debbo e dañde defo manan diɗon setti sa daari no pale manan diɗo gonɗo Nouadhibou on affectation waɗama on pale uddama ton waɗa ton gardien o paron ara cité la place de Nouakchott pale goɗɗo manan diɗonno vert blanc Yumano Ousmane aɗa handi hen amuñ a taw mi wima Serigne Babacar ko dañi ko songnoroke ya jeeya hokki ɗum mi wima Seydi Alaji Malik ko dañi ko Mam Fawad Wele hokki ɗum Serigne Touba ko dañi ko o hokki ɗum ko Mam Diarra Bousso Diarratoullahi heddima Porokhane ngal gueɗal ngal nanja ka muñƴo nde garɗa ɗon nde manan diɗonno haydara ala ɗon muñƴa ha fof tawma ɗon wiyete ko goto ga gore rek ba lepp fekkala fo Seydi Diop wawa haaldude ɓuure ma an wawa haaldude darde ma an saabu a yoni kam confidente a yoni kam yumma a yoni kam sehil a yoni kam bandiraɗo debbo a yoni kam cirletiɗo nenen jooro bino Habi Samba Mbodj nen heeɗi danam nde manan diɗornoone wallahi wiye Moussa Nia haali gonga ala mo Allah waddunoma hande manan diɗomo mo darta turɗa walla dañal ngal ari manan diɗono maskiɗa ɗum woda Seydi Diop salmini Alassane Djibril Diano Fari Mara ban Aliou hori wirtuɓe na kono pular woyduma hande de jani sori male salmini muttara kono min salmina l'honorable député sabu jillungu manan diɗonno waɗino tan tuggi baras jamma ha PK 11 Carrefour Wouda ha cité la place manan diɗonno ha daral bewa ha marché 5e honorable député o wi sa naarino ndi leydi ha hoori a tawanimi ɗo manan diɗo jiiɗa fof min kanko woni haali Diallo haala yimɓe koolo haala yimɓe jaɓa haala yimɓe manan diɗono kutoro haala yimɓe beltoro Seydi Dia ɗo maɗo teddugal nan ɗon ɗo maɗo kadi gonga nan ɗon gonga ko wiyete deggentan deg nan ɗon nawma assemblée nationale ko jamragal ma nawma assemblée nationale ko yiddema leñol ma nawma assemblée nationale ko wondema neɗɗo gonga surtout aɗa andi Thomas wino vous allez tuer Thomas Sankara mais des milliers de Thomas Sankara naîtront koye ɗin Thomas Sankara ji jibinaɗi ɗin haali Diallo jeeya hande so Ibrahima Saren joƴƴini sabu mongu Allah so ɗuggiri saldu tan taw ndu wondu sohiya tiiɗi haali Diallo ko ɗiɗon calɗi cohaɗi jeeya albarka un échange très riche très galvanisant et c'était très motivant aussi encourageant de ta part salmini madame les deux galants Fatou Barakallah Seydi Diallo hokki en teddugal mawgal noon e tawtorede manan diɗorno sangot Samba teddinen no feewi teddinen teddugal mawgal l'honorable au passage min calmini min juurima kono yimɓe mbawa gastude yewtere nde taw en kalani manan diɗorno gorko baɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani hokka teddugal ha timi manan diɗorno ene ñaaƴiri hen kono ene yodni ɗum
teddugal ngal ganduɗa o itti ɗum e moƴƴo Alaji Demba Haw Alpha Mamadou Oumar Hamad Ibra Seydi Issa Demba Gala Gaye gaynako moƴƴo Assar Mariam Ceerno Modi Hamidou Pullumo Ɓura woni Ceerno Hamdou Rabbi koye ngal gueɗo itti tako Ceerno Baba Galle tako Ceerno Bounoumane tako Ceerno Idriss kanko ni manantiɗo Ceerno Boubou Gaye PK7 so Allah jaaɓi tako terrain école Bilal Bayal gonɗo ɗon o le 14 so Allah lamɗo jaaɓi 14 décembre omo waɗa ɗon ko ganduɗa wiite ko takkusan Ceerno Hamdou mo wono wadde kala hirande walla onon fof noddama ne jaggoro ne ñalawma so Allah lamɗo jaaɓi ɓuuri Ceerno Hamdou kanko woni Ceerno Boubacar Gaye en calminimo passage en juurimomo kañum ne wanni en teɗugal tingal ala ɓe mbi ko paɗɗo giɗo mum heppani paɗɗo giɗo mum haɓani 1h du matin e Ceerno mami arde o yaha wallahi mbeɗa fanma 1h du matin tawde momi ɗon e Ceerno Ly wanni kam bismi kam no feewi teddini kam no feewi haalani kam kadi ko heewi e Ceerno Hamdou Rabbi moƴƴo Alaji Demba Haw Alpha mbaɗi jillu Mauritanie kono ko faye ngaari ndi fof heƴirama nan ndi ɗon e barmo nene ba debbo mo manan didorno debbo mo Mauritanie fati barakallah teddini en teddugal mawgal adde werla mum à notre disposition ɗo jiɗa yare foof werla neni Farba Sally Bokhar Jubbalde o Samba Diop Farba Sally ɗiɗaɓo e wondude jewmum Aissata Ba jewmo haɓnaki habbinani jewmo haljinani jeewo manan jidornomo faljinaɗe ganda kalde garɗa tawatama ko yeeso ngone laaɓi cer yiiɗi noon yiɗkinaki koni Aissata Ba teddini en e Farba Sally ɓi nenam o kam mi haaldata haala mum mi wawa haaldude Farba Sally gueɗal ngal waɗa nen e yidde kadi nde yiiɗi en yidde mawde nde yiiɗi en wi noon so tawi Allah jottini kam e oɗo plateau mami haaldu ɓuure ɗe en garti kadi histoire Fouta histoire Mara ganduɗa ko Masina iso Fouta kindi ha manan didorno Adamawa kala ko humpi on e ɓen worɓe darinoɓe ene kalde pular ene kalde fulfulde gollani pular fof ma won jiɗum ɗo e nder laana yontaɓe so Allah lamɗo jaaɓi inchallah so Allah jaaɓi jabri sabu nelaɗo Allah man kalɗum ɗo bandiraɓe keɗo so Allah lamɗo haaji ko wona ɗum ko haade men gaynude mi haalay Idi Sarr mi haalay Ten Ɓokki Damba Jarel Damba Ekon Sarr teddinen teddugal mawgal fata barakallah e weltorade on tan onon fof wonnoɓe teddule mumen Salamara Mignam Seydi Diatch salmini on juurima mi ñaaguima duwaw min neldi duwaw ma en mbaɗ jilluji kewɗi e nder Afrique so Allah hoddiri kadi haaji hay nder Europe no fulɓe ɓe pine ɗe tawete ɗo fata barakallah addani ɗum ɓe fulɓe eɗen jakori ɗum eɗen tori ɗum Allah addani ɗum manan dido no fulfulde kala ɗum ɗo wonno komin gaddanno on hande jillu Nouakchott weeli ɗum wonno émission wiyete jillu ngu weeli noon wona jawdi ndi ala jawdi ndi jooɗira fof ne wawi arde wona jawdi ndi jillu ngu weeli ko yimɓeɓe jillu weeli ko andutiraɓe ko anda ko ɗum woni jillu ngu weeli salmini Moussa Moderne e jewmum manan didorno diye tabarakallah ɗon woni galle Farba Sally ɗiɗaɓo galle Diadio e Ibrahima Ba Seydou Amadou en jejjirani kamɓe kala Mamadou Madiou Sarr en gartuɗo jottaɗo émission ɗiɗaɓo wonno to karallagal to ko gorko mo Kanel Kanareje guinde Alaji Alpha Oumar Thierno Bayla Tafsir Hamad Kouro nokku Bab manan jiɗorno Alpha Ibrahima nokku Thierno Samba Kanel on ɗo tellorɗa station ɗo manan diɗonno jawana CPK paya jeere jaltiraɗon manan diɗonno faade law dingrel law paya stade yirla ɗon hankadi a naate manan ndum mbolo gawduli faade celi faade worɓere to won Kanel wuuro welgo mawgo yaajgo andra garɗo janngude andra jeeha ɗon andra mo jeeha ɗon min ndewin ɗon Djibi Dieng jeeya e madame mum fata barakallah montage to Ali Fall ɗo e haalir nde wonno ɗo ko Moussa Nia gorko mo garli beele neman bandira musidɓe tedduɓe ha saaha goɗɗo joni noon mi diginima on kala e yontere numéro kesso inchallahu rabbi chaque semaine chaque numéro man gaddi histoire uji belɗi jarɗo e jammanu on calminama on juurama